Naam. Allah ndi haaltay fooroɓe nde walla hajjoɓe nde haalde koye gurɗo cilluɗo kattanɗo baawɗo wona mayɗo. Naam. Anu mbiɗa Allah wi wona gonga. Bamma mayi horani. Bamma mayi hajjani. An mbiɗa hajjuna ɗum ko Allah fukki bamma ko mbiɗa aɗa waɗa hen. Mbele so tawi ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. So tawi waɗa siyasa naam o heewi. Mbele ɗum so tawi neɗɗo felliti jabde l'islam ɓaade wonano e l'islam o jaɓi omo wonde e ɓesgu makko shahadatu makko o mbele ene yona ɓesgu makko ngu so tawi jaɓani. Naam. Yonata ko goo iqami salata wa ita e zakatu mbete juuletende nde mbele neɗɗo o so tawi o juuli kanko tan goto omo wawi juulande yumma ko e bamma ko walla ɓesgu makko. Naam. Mo wawi walla wawa mbele kanko mbele askal gasketegal gawa so tawi jomum ɓe jogui jawdi ha heewi maayi askani mbele oɗon porsa yo aske onati jawdi jeydi ko noon oɓe jeeyi so neɗɗo o jogui jawdi gaski ndi en haysino ɓimma ko en ganduno hitande fof ko gasko walla goɗɗum e goɗɗum so tawi o maayi ndin jawdi ɓiɓɓe ɓe koye men jeeyi. Naam. ɓe gaskantamo jawdi ndi woni nayi jogui l'islam shahru ramadan alli unzil fil qur'an ramadan kadi ko noon so tawi kadi neɗɗo kadi o fayi neɗɗo ko celluɗo kattanɗo kelli faaɗo bawɗo ko arde. Naam. so tawi on maayi mbiɗon oɗon koran ɗum ene rewe oɗon jogui anniya makko. Naam. te walla haal korka sellata ga anniya oɗon mbayi anniya nade mayɗo ha oɗon mbayi. Naam. mo Allah fukki e muɗum ko fawno e muɗum onon mbiɗo oɗon ɓamta kala e moɗon ƴettuɗo biiɗo ene hajjanoya yumum walla bamum taw ko mayɗo ene hajjanoya yumum walla bamum feni so totti goɗɗo ceernaji goɗɗo yo hajjanomo feni ala bawɗo lomtade. Naam. so tawi koye hadis mo sellani tukunorɗon gorko garnoɗo e annabi sallallahu alaihi wasallam wina la sallam min de baba maayi kono hajjoyano nala ɗum hujja an abika an hajju ga bamma. Naam. wona bamma maayi i an hajju ɗum ne findire hajjan bamma ala an hajjoy hujja an abika hajju an ga bamma. Naam. wona hujja li abika ala an abika pen so tawi ko debbo goto e bani bakri en nde annabi sallam faandi taifa en hajjuya. Naam. debbo o wi holi oɗo lamɗo ɓe mbi o wona lamɗo kono e laaɗo sallllahu alayhi wa sallam bani bakri en no potiri hay goto en yiɗa annabi sallam kanko debbo omo jogui ɓinguel foti ko warbondirde ni omo wendi ɗum omo safita ne laaɗo sallam o wi ne laaɗo sallam. Naam. o wi ne laaɗo sallam ali hada hajjun ne laaɗo jaborimo no haaldi ni wimo walaki ajrun. Naam. ali hada hajjun walaki ajrun. Allah kam nde tagi tagore nde ƴetti fawi hunde fof nde mbaɗata ɗum yataw e sarɗeji ma en timmi. Naam. hajju o nde waɗata nde e juulde nde waɗata nde juulde nde e shahadatu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu nde watte nde yataw cukalel ngel de wona e l'islam tawi ko mawɗo yataw o haqqilani l'islam o haqqilani kadi wiide ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Naam. kanko suuli ngel jibinangel ngel hayso omo wiyano kam ɓaade ko l'islam o jibina ala waɗɗaki muɗum juulde nde neɗɗo o nde juulata nde yataw omo haqqilani juulde nde yataw kadi o timminde o juulata. Naam. o dañi duuɓi mum o andi laaɓal muɗum o dañani duuɓi muɗum andani laaɓal muɗum on holno mbirto yoɓani hajju ore kandi hajjote nde yataw jomum dañi cellal muɗum dañi joɓare mum dañi fofo muɗum. Naam. maayiɗo mbiɗo ene hajjanoya hoto sembe makko woni hoto nde anni makko woni maayiɗo bonde. Naam. yo maayiɗo hajjanoya ene gata ko Allah farno e makko fukki so tawi oɗon kajunamo joɓɓanaymo juuliji makko ɗum ko warka sellata ga juulu hajju sellata ga juulu aɗa ngay gonno ko yordude kete bonde nediiji. Naam. joɓe ko aɗi waddade ko taw joɓe juuluji ɗi an elliɗo a wiyama juuluji ɗi fota yo hol boni kada moɗo poɗɗo e an mbiɗo aɗa hajjuni a yumma walla bamma o juuluji makko de so mbatta. Naam. oɗon de ha ngaɓe ɗayinoɓe ɓe Allah ɗayni ɓe Allah fuyni
so tawi nelaɗo sallam haali nela gorko wi baba ma yino mbaɗi hajjoroy ɗum Naam. hajjo an taw so hajjino yumma walla bama hajjiyani ko wondi hen Allah Naam. walla gacce ɗo ɗe gueɗe mbatte hakkillaji e korkaji moɗon mbatte hakkillaji e ɗiɗo hajjuji Naam. aɗa heeɗi wiide noon so tawi neɗɗo hokkama biye makka tawi hokki ɗum ko nalanki walla keefero walla mo hellifaka walla jaljallo hokki ɗum on wot hajjoyi Naam. ko wondima e ɗum an ka dokka tanda nelaɗo sallam wi so tawi a rokkama hunde ko alda e ñagude jampo walla biye makka wona dokkal biyeji ɗe laamu rokkata ɗi ko wondima e ɗum an Naam. ko laamu hokki an arema tan ko biye so tawi noon jiɗɗa ko ñamde kalisal ma ɓaɗa ka suuñe ka keefeero ka fasigi ñam kalisal ma ndeja kono woto wi kay dagaji sabu hokkuɓe ɓe kay ɓuuri mandude Allah ɗen kay ɓuuri ma wallide ɗum wona ko matton ko e geɗe ɗe ɗo ɗe geɗe ndento ɗum ɗe ɗo geɗe mbatton hakkille e Qur'anul Karim e ko janggoton e korka ko Naam. e ko jaaton e lewru korka ko e ko mbatton e lewru korka ko wona korka tan Allah hulete wona korka tan Qur'an jangete wona korka tan depasuji ɓeydete kono ko wiya ko yo ɓur ɓeydede Naam. wona heyɗinde galle mum ha heyɗa korka aɗa mbiya aɗa soɗa ka wawa Naam. ko mbaɗɗanoɗa ko adi korka ko so korka ari so tawi aɗa jogui ɓeydu wona hiiɗa ari ɗum ɗo ha korka ara heeɗa galle ma ene maayi heeke ene maayi fof korka aɗa mbaɗa ka wawa ñameje jaggue kedde Naam. tawawta ɗum ala hen e yogga e yimɓe noon feloɓe yimɓe ɓe neɗɗo yo sood ko wawi walla yo war ko wawi ñameje ene ndufo to ene ndufe ga ene ndufe ga kay ñameje kay ndufata jomum nde sodata nde annori hen ko wallude julɓe Naam. julɓe garani no watta o tayani o annayi ko ñamminde julɓe o annayi ko wallude julɓe o waɗi ha heewa koko wiya yo yanni yo hebbine yo yanni yo hebbine yo yanni yo hebbine jono so tawi kanko ɗaminima hen o waɗi ha heewi ko wawi ko ɓeeɗo gari ɓeeɗo garani walla o ronki aroɓe o ala kadi ɗo waɗi ko atom weddade ɗum wona bonande Naam. ɗum eɗen no gueɗe fof eɗon kaani rentade hen harano ko ɓuuri tengtude ko onon rewɓe ɓe kadi hande duttante onon defoɓe kumtaji ɓe Naam. ganduɗon so tawi neɗɗo tan teyi ene irta loɓɓima ko kaffara on nani masala haala ɗum la basa be zawgi basi ala e medde mari jinani waɗi medde Naam. ñaw la basa be zawgi sa foɓɓima debbo ko salihima bonani jafoɗo ono moɗɗo hellifa fu jafoɗo Naam. ɗum ko haala la base medde ndiyam ene waɗi seeɗa e gueɗe keddiɗe ene waɗi seeɗa ɗum wona haram kala e moɗon teyɗo loɓɓi mbimi kafara soɗon beela soɗon metta Naam. wona min waɗi ko Allah waɗi ka kaɗa ɗo ñamde ka kaɗa ɗo ƴewde kono ari kon ƴewde kono keppanɗa ƴewde aɗa ari taɗa ƴeewa Naam. acca taƴa so tawi barmel ma ƴeewi taw batte jeygol defa batten ko safi ko oɗon kaŋere tan ɗum eɗon kaŋde koye moɗon meɗe Naam. pamonde mudduji ɗi nana gara kadi mudduji oɗon doka ga maaroji en gaw on pen kala ko mudda ko wona kalis e zaman men gonɗo ɗo selata Naam. muddu o ƴeewana ko nafoore miskineɓe ko nafoore muɗum e ƴeewa kala ko ene nafa miskineɓe ko ɗum ƴeewa kene foftine miskineɓe ko ɗum ƴeewa Naam. kala kene lorla yimɓe wona ɗum ƴeewete kalis o hoore muɗum so wonti lor so wonti so neɗɗo ka mamudu tan buyɓe tawa ɗum nder suudu mbara ɗum goppe Naam. ñame ni foti kala kene lora on mbatti hokkude yimɓeɓe mudduji yimɓe ndaw mumen taƴa posuji muɗum walla ko nande hen acci ha jaha gadeji mum dokko ɗumen tan Naam. par ce que hokkude ɗo yimɓe jiyata kono amma kanko ñamete ko ɗum ka woto tampine koye mum haalis tan ɓuuri hebde fof aman ñamde noon maaro ha korga maaya ene suɓo ɗiɗo maaroji walla hayso suɓaki kala ko ñamata ko ha gasa suppino yoɗa ene ɓata hamsa ene ɓata gawri makkari walla gawri ayyama kala gawri gondi ndi ganduɗa a ñamani ɗum an hitande a dartima wuuri ala ko ana ñamani e korga Naam. aɗa ɓata a totta miskino ka fasigi gawri ndi e maaro ko e hamsa o ya toto yumma walla bamma
نعم يجيدا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون on keɓata e Allah moƴƴere ne jiɗɗo ndewal ɗiggerɗi ɗo kali ɓurano yummira ɓanne babira moɗon fof en way leydi yew mintaji ma ko fami e tefsiraji noon jahoteɗi jamma e ñalawma sikki kiiɗi نعم so tawi koye jamaji ndendu toon walla ko e galleji ndendu toon ɗo juulanɗo waktuji ɗe juuloɗon waktuji moɗon نعم ala min jetten oɗo hizib ala min jetten oɗo hizbaji ala sallu salata li waqtiha li awwali waqtiha nana sallu wi mo juuɗe waktuji ɗi e arwande waktuji muɗumen نعم eɗen juuɗano 2 heures pile ɓaade ken tafsiroɓe eɗen jaaha 2 heures 30 ala ɓaade enen kam tafsiroɓe walla almuɓe ga en keɓani ɗin martabaji en keɓani tawɗen gueɗe en keɓani kadi eɗen tuubna yimɓe pour ha ganda l'islam tan ha ganda ha mbawi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu نعم eɗen mbawi fowtude waktu hande o wino fof aha so tawi kadi en kulani de ɓennugol waktu ngol hefere ɓe ɓe goni 5 walla 6 walla 10 kamɓe fof eɗen tubna ɓe ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna muhammadan abduhu eɗen tubna ɓe waktu woni 2 heures eɗen mbawi muñade 2 heures 30 ɓe keni heddi kono so tawi kay kadi ala ko heddi waktu tan enen kay gummoto jurri goppen ɓe ɗon نعم sen gayni ɓe kuccu hen waktu o yeɓetake filitake ɗum wata mbaɗe ɗum e namde goɗɗe keddiɗe dendagal ko ɗon namdo so tawi neɗɗo hoyɗitima heɓi janaba e lewru kwarka نعم eko wona lewru kwarka o heɓi janaba e lewru kwarka ko e nder kwarka ko ɗannoɗo o hoyɗitima kwarka makko taƴani kwarka makko نعم walla o hoyɗitima jamma o waldi hen ha a weeti o lootaki kwarka makko taƴani walla an gorko koye goɗɗe joom suudu maɗa gonduɗa e lewru kwarka a findi e janaba he korka maɗa taƴani toƴƴata korka ma nde gonduɗa e debbo o nde taw ko fajiri feeri نعم amma noon so tawi a andi koye aɗa wonda e joom suudu maɗa e lewru korka ene ɓuuɓi a ala ndiyam ko lotiɗa a suusa lotade ko adi fajiri woppu نعم woppu daganaki mo wonde o saa e joom suudu ma o ɓaade korka o waktu o e dendagal gueɗe fof ene pasorma e ɗum ala نعم wondudema noon e joom suudu maɗa e ñalawma korka ɗum kam ko haram tan ko haram ɗum kam ala sarani ala walani ɗum kam hay hunde goɗɗum ala hen kono waɗa janaba o tan mehuma tan bonata e korka maɗa bilaɗo taw ko an teyi e nder ñalawma korka he mbaɗɗa ko ene waɗɗima e janaba faade e debbo ɗum kam ene waɗa ɓaade kay wona koyɗol ngol wona noon نعم ya accinde on kejjaji nemnude on kejjaji ha heddo e mintaji 10 so famɗi 15 faade 10 so famɗi yo heddo e salatu e reede mintaji 10 taƴa ɗon نعم kejjoɗa ɗon wonɗa coade mintaji joyde ala so famɗi kay kada ene hedda kono heddoroma e asal ko woni ɗum yoro kam 10 ɗi timmi ne ñamata ngayna gufƴeɗa kam taw hawri نعم so tawine kadi an gonɗa ko hejjade a anda anani tan ɓe mbi allahu akbar a anda anda ko to dardo نعم darnude wona ñam accu ha o yettina so tawi on ni salatu khairu min nawmi bufi hudo ko ma woto jokku so tawi wiyani as-salatu khairu min nawmi jokku ñamde ma نعم kono mo jarrado mo ko yima allahu akbar a ƴettuno wabre café walla ko bomburu aɗa faare hunu ko darnu tan ɗiɗi jam ha ganda so neɗɗo wi heego kadi ma wiɗo yo naati mum accu an gandata o faade نعم walla wona noon ha so tawi a ƴetti horde maɗa aɗa yara walla koye kala ko mbawɗa yarde hay sinno koye hunuko ma a nani tan o wi allahu woto mat woto wukkiɗ accu an ganda نعم woto mat woto wukkiɗ accu an ganda so tawi o wi as-salatu khairu mawm xeex gasi mufƴiɗa نعم kono o wiya as-salatu khairu mawm moɗa kafara ni foti so tawi mbimi koye hunuko ma bannoɗa anani allahu yet ko galɓotonɗa ko yet نعم fengdiri yiɗma tan jeeɗa so wi as-salatu khairu mawm wukkit gufƴoɗa korka ma selli so tawi no o wi as-salatu khairu mawm a wi tan ya moɗ walla moɗi ko adi ndew jofnata korka ma boni نعم e ko wiyete noon man so tawi neɗɗo ñaami ene yejjiti
atayani a yejjiti tan a ñaami walla a yari wona kaffara ɗon ko jobdi ñalawma goɗɗo نعم kono wiyeede ɗum waɗa hay hunde ala ko bonnata ko an Allah bonnata ko an bonni ñalawma goɗɗo ala fen نعم nde korka ka farlande waɗa ko minal fajiri ila leyli tuggi salatu ha foye mutal naagi mi yejjiti alano ɗo mi tinani alano ɗo mi teyani alano ɗo ɗum ko wata waɗa hay hunde ko Allah hannuma ko daganima ko fof boppu kono laaɗo sallallahu alaihi wasallam ruksa muɗum nawnaneede ɗum kañum so tawi a yejjiti a ñaami a taƴi ya yoɓ ñalawma goɗɗo kono so wona ɗum wonno ko kafara نعم fami yejjidde nde noon haɗede hatta wadde ko wayno ko ƴakkete walla ko ŋemƴete walla ko alɓete walla ko muɗete koye ɗeɗo geɗe yahata نعم ko wayno tamorore a weddima e ko nuko a sifti ka koɗo xeeñ ɗum hay dara ala hen ko wayno yabre walla muttore walla tamorore ɗeɗo geɗe ɗe ganduɗa ko ɗe jorɗe sellantaɗe ɓeniɗo goddol so wona tawa alɓi ko ɗe mbiya نعم walla ngaddu goro kutu goro jagga a mbeɗɗa e hunuko maɗa ina mata waran xeeñ tum jaha fami kono wona kay tawɗo kay social ene jeeɗi ƴetti kettel waɗi e hunuko ñemji an mata waran kay ko goɗa xeex ay ka taƴi goddol ma ngola ko defat نعم won wiye woto yo yo ñam ko Allah ñamini holma Allah ñaminani نعم wona hujja yo ñam ko Allah ñamini wona ɗum wawi wadde hunde ko Allah yamirani ko Allah kadi yamiri noon so waɗi ɗum kadi yo ñam ko Allah yamirino ko Allah yaminimo kadi ko Allah wimo yo yoɓ ñalawma نعم ɗum wonɗo ɓe jettanta kon ɓe mbaɗa amme seeɗa bukari seeɗa e fanne maɗa aɗam hullaho wan hadis ko lawa ɗo wona gon fanne maɗa aɗam hullaho kadi ko Allah kadi yamiri yo yoɓ نعم an biɗo foyne maɗa mo hullaho an joom hadis o biɗ noon ɓayɗa wona annabi sallallahu alaihi wasallam waɗamo jogorɗa wonde koye saraji mara jimɗa